joni eɗen ngara e namdol men immol holto pullo immi ina wiya pullo ko Éthiopie immi ina wiya kadi ko arabeɓe fulɓe gimmi hoto pullo immi e pullo ko leñol Afrique leñol Afrique Afrique noon adan askano kay Asie tuggandema Yemen ko ɗon ɓe puɗɗi faye dande Nil kono asli fulɓe ɓe gummori koto fulukuru Afrique to mbiyata la région des Grands Lacs leydi ndi beeli mawɗi diwan oɗon kewɗo beeli to wiyete Centrafrique en Zaïre en ko toon wiya kamɓe gadi ummorade nde ɓe gummori toon ɓe ƴeŋti e maayo Nil he haɓe ngari hedde to wiyete Somalie haɓe ngabbiti ɓe ngari to wiyete la Nubie ancienne ɓe ngari hakkunde muɗum e Éthiopie eyo won hen ko tacci yeehi diwan Yemen ɓe gummi ɗon ɓe ngare diwan Dunia ɓe koɗi ɗon e gure tappamaji helli e yoyo ɓe gone ɗon nokkuji mawɗi sa ƴeewi deftere Amadou Hampâté Bâ jeddo dewal omo haala ɗe ɗo gure to pulago wonno bewi ha yartodiri ha Allah adde mabɓe balawde ɓe pusi ɓe cari ɓe ngabbi dande Nil noon ɗum woni fergo adango ummade ɓaleeri fewde Sahel ɓe perti toon kadi ɓe jeeni haɓe tacci maayo ngo e naange Annabi Moussa ɓe jeeyi ha to wiyete ɗure Sinin to hayre Sinayi ɗo kadi ɓe duttiti ɓe gartite Afrique ɓe peri noon ɓe ɓaari bange hirnange e rewde jeerende mawde heedde e rewo Afrique haɓe ngari to wiyete la Cyrénaïque nde ɓe ngare ɗum ɓe telli ɓe ngare désert de Toussali professeur Henri Lot ne haala hen de la Fosse ina haala hen ɓeɗo ko dartiyankoɓe mawɓe kono ittata noon Flavie Joseph o gando mawɗo kawrunoɗo e naange Annabi Issa o windina le tableau des nations o haali hen noon o wi ɓiɓɓe Nuhu goto ne wiyeteno hen Cham o jibini ɓiɓɓe nayo o jibini hen Pout o jibini hen Canaan o jibini hen Cush o jibini hen Misrayna ɓe mbi Canaan o jooɗi leydi Canaan to Irak ko ɗon woni to mbimami Afrique askano kay Asie e goɗɗo on ari jooɗi Cush to wiyete hande Soudan goɗɗo on joƴƴini wuro Misra ngo on wiyete Misrayna Fout woni banggal hirnange Libye to wiyete la Cyrénaïque kono oɗon nokku noon ɓe mbiyatno ɗum ko les Foutayen no windiri ni koye grec o winduno kono firta e français fuutankoɓe